الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe on calminama on jurama on duwanama ko almuɗum Ousmane Jam Malik Ba arte darsumen yewtere korka. Ibnu Abbas radiyallahu anhu o nelaɗo ko moƴƴo wonno o wi o ɓuuri moƴƴude fof ko so korka ari nde kanko e Jibril eɓe jangga Qur'an ceerno so ko mbaɗa ɓe jangga Qur'an hitande makko wattindinde ɓe jofni laabi ɗiɗi bandiraɓe sehilaɓe o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuuri moƴƴude nde hendu wuttandu kala ko woni yeeso makko o rokkirtu waji goto weedude heewi baali o ya rasulallah baali o yaɗiɗi o ƴetta rokkama to walde Huleyni ɓe geloɗi temedere geloɓe capanɗe geloɓe temedere geloɓe capanɗe geloɓe o rokki ɗum araɓe e bandiraɓe seeɗa woni sababu haɓe naata diine mbala ɓe dande e jeygol ɓe naata aljanna ɗum waɗi Allah wi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin an biɗo aɗa yiɗi al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ñaama tew julɓe ñoha julɓe ñoha almuɓe ñoha sernaɓe ñoha joom Qur'an ñoha joom salatuli ñoha joom tarawih ñoha a ñamtinanimo abadan kanko wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibada ikhwana innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullah julɗo foti yaade koye masude hakkude julɓe da'ira men ɓuri ceerno amen ɓuri minen ɓuri onon kon huuɗaɓe onon kon la ilaha illallah ɗum no ko nafarma groupe aji ƴettodira ene ƴakkodira ene ñamodira ɗum wona diine al Mustafa sallallahu alaihi diine makko diine yurmede wonno nam kanko wi jeeya koye amen mo yurmaki cukalel hormaki mawɗo kanko wi al Mustafa sallallahu alaihi en jeeya e hormade Allah kormoɗa joom Qur'an kormoɗa lamɗo pocciɗo kormoɗa mawɗo diine men wona diine partije bandiraɓe seeɗam hoto ñamodiran hoto taƴodiran mbaɗanan ko Allah wi وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه en jantinoma ɗeɗo ayeji jomiraɗo wi o tagi en yen dewmo yen wat tawhid o farle hoore makko e yurmede noon o jinno aɗa ma ya moƴƴima hoto ñaam kalis aletima hoto ɓaɗa fijirde hoto ñoh hoto ñaam tew julɓe hanki jumre are darsumen mbiɗen on ɗon piƴƴo mo resani o fiyete ko capanɗe jeetati ala o fiyete ko temedere o yaltine wuuro hirade bandiraɓe sehilaɓe ceerno man hande darsu o noon darsu o hande ne himmi oɗo boobo tampinɗo en woni ɗemgal mbiɗen yen moftumo yen cokmo e kannar nden yimɓe men focciɓe ɓe hulɓe Allah goto en yaade e goto o wi hande ne wuli o wi mo golɗo konngol ko nafma sa wino subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ko kalɗa ko ustani guleki addani jangol goto mabɓe sene ɗano jamma wona limde no foti konngoli haali an hande ko kalɗa ko sabu Allah kalɗiɗa hol sababu kalduɗa ene wonno yeego e aɗa ƴetta peɗeli men mbaɗa jeygol cuɓa koye mumen ɓe ƴeew a suusa jeygol aduna aɗa woofa Allah ko ni ɓe pinirtuno koye mabɓe ɓe pina koye mabɓe ene eɗen manta koye men la ilaha illallah muhammadu rasulullah Umar wala woyde Aboubacry woyi yummir Aïcha woyi ɓeɗon ganduɗa seedanama ko yimɓe aljanna Allah fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa hormante koye mon Mu'adh ya rasulullah komin kala ko mi tefte o ya Mu'adh sakilat ko ummak yumma wasima mbala yimɓe ne junnite e jeygol so taw to wona ko ɗemɗe mabɓe liggi minen haaloɓe yo Allah yurmo min yaafo min bandiraɓe sehilaɓe won hadis goto Abu Hurayra so haali ɗum o fekkore o faɗɗo kanko o faɗɗoto so haali hadis o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ittonade jeygol fof ko tato bandiraɓe julɓe hen goto ko bajornoɗo wala hawla wala quwwata illa bi kono ko haalata ko o watta ɗum ko haalanno ko wajoro ko o watta hoto pije o fijo hoto gujje wujje hoto jamfude o jamfo wala hawla wala quwwata illa billah o wedde e jeygol la ilaha illallah ya Allah mi haali sabno yala kalɗa ko ha mbiyaɗa wawi haalde goɗɗo ko cakkoton o sakki jamma e ñalawma suba kay kikiɗa ha wiye ko galaw o yiɗi ko mantiɗo o wedde e jeygol goɗɗo o maayi koye wolde ha wiye ko jambaro o wedde e jeygol won a saabi Allah yo Allah hokku en haaldude saabi Allah mbaɗen saabi Allah goppen saabi Allah jiɗen saabi Allah tikken saabi Allah bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illa muhammadu rasulullah ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك
أولئك كان عنهم مسؤولا لا إله إلا الله محمد رسول الله هورو حال كا ألنا غندل nandema jiidema ɓerdema ɗum ɗo fo ka namditeɗo ken namdide ko kalɗen ko bandiraɓe sehilaɓe wala hawla wala quwata illa billah ɓuri bonde fo fende ko wiide allah wi taw allah wiyani ɓeɗo wiya mbaɗeni en moƴƴi watte nayyi watte nder wadga waɗi ya laliflaɓe jeeɗiɗi watte allah wi noon so allah wiyani noon kay fenoɓe jeeɗa wala hawla wala quwata illa billah kiɗe ko allah wi ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون لا يفلحون لا إله إلا الله حيث نقول ويما جنب القرآن قل الله لا بسبب جنب لا بتمدر جنب لا بجديد tawi allah wiyani nelaɗo wiyani koye fenade bandiraɓe sehilaɓe allah hono mbiya ɗum ɗon harmi hono mbiya ɗum ɗo ene dagui tawi allah wiyani taw allah yamirani oɗon peroto allah kala perɗo to allah malkisama bandiraɓe sehilaɓe en mbino ayat araf allah wi shirku fof e bonde ɗum kala bakkare bonde tajje enɗam fof ɓuuri ɗum bonde ko wiide allah taw wiyani wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun wiide allah wi taw allah nanu gandal bandiraɓe sehilaɓe yo allah danduɗen e wiide allah wi taw allah wiyani ɓeɗo nodde e yesso yimɓe fof ñande dongue ɓe koyne e yesso yimɓe fof noon hayso noon intention ma ne moƴƴi haala allah wona fijirde qur'ana wona fijirde siññinde e inde allah wona fijirde sa wi président wi ministre wi taw wiyani a sokete bandiraɓe sehilaɓe ko foti no allah ne mbiya wi taw wiyani wala hawla ولا قوة إلا بالله نعم ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين gila adama gila dawa yimɓe fo adiɓe wettidiɓe oɗo penannoɗo biyoɗo nelaɗo biɗo allah taw wiyani o adda e yesso yimɓe foof o yonji oɗo huuɗa ƴe o huuɗe e yesso yimɓe foof ala lanatullah ala zalimin eɓe mbiyanno allah wi taw wiyani wona fijirde gueɗe ɗe wona fijirde yo allah dandu men minen haaloɓe yo allah dandu men nduwon ɗen minen haaloɓe bandiraɓe sehilaɓe yo allah dandu en Usama ibn Zayd o wi won garowo hadis nelaɗo sallam won garowo dargue e nder jeygol omo taaro no mbabba tardoto e rahani tek makko jalta ɓe mbiya kaari an ko ɗum ko wonde e bone ko goni i an ko an wajurno yimɓe o wi mi waajima on mi waɗani mi haɗi on mi waɗi wala hawla wala quwata illa billah la ilaha illa allah muhammadu rasul Abu Hurayrata ibnu Abbas wi nelaɗo sallah sallam wi on biiɗo mi hoyɗi taw hoyɗani yo neɗɗo wiya hoyɗi taw hoyɗani tan keɗe mi haala ko nelaɗo wi on biiɗo hoyɗi taw o hoyɗani haydara ko yiyani taw ko fenade janggo o ara o wiya yo haɓɓo leeɓi ɗiɗi walla gabbe ɗiɗi yo haɓɓodir o jogani haɓɓodir ɗum bandiraɓe sehilaɓe on ñukkidiɗo yimɓe ne kaala o ara o heeɗo koɓe kaalata ko tawi kamɓe ɓe belaka omo ñukkido ñande dargue ko beteeko ruuyete beteeko sayne waɗe e noppi makko bandiraɓe sehilaɓe wala hawla wala quwata illa billah on ɗon sehewɓe statiji ɓe janggo o wiye ar ko cehnoɗa ko stati mbaɗɗa wattu hen fittandu o jogorani wattude fittandu bandiraɓe sehilaɓe hadith rawahul Bukhari la ilaha illallah muhammadu rasulullah ngari kaalen ko allah wi wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula wallahi ken namditeɓe wallahi ken nam nelaɗo wi ndentoɗe zanna sikkeji kewɗi préjugé ji ɗi ko fenade kañum ɓuuri bonde fenade foof ko ɗum ɗo ɓuuri mawde fenade bandiraɓe sehilaɓe eynam min kay cikkannomi min kay miijimi préjugé bonna hakkude ma e yimɓe hakkude ma e bandin ɓerde ma bona woni ɓe ndeysan guura tan koye miijoji min kay no miijotnomi ɗum ɗo o yiɗa kam o ko gañam o liggimamam taw fof ko miijoy ala hay fof ko nani ala fof ko haalna ala hay fof ko tindina bandiraɓe sehilaɓe ɗum woni allah wi ya ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adhanni inna ba'da adhanni ithm ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم ngoppe sikkeji kewɗi ko bakkar hoto ñukkinduɗe hoto ñohe
ñohde neɗɗo way ko ñamde tewmum taw ko neɗɗo mayɗo ufɗo bande ufɗo ñamatima bandiraɓe eɗen fof jogui ayibaji de wallahi eɗen jogui ayibaji jinnaɓe eɗen jogui ayibaji goto fof ko yiɗi suurede nelaɓe sallah sallam allah wi liyaghfir laka ma qaddam min dambe ma taqaddam min dambe ma takhar so annaba fof mbi rabbi ighfirli wali wali rabbi ighfirli rabbi e allah yaafo min sa juwima saɗa jogui haaju toppir haaju wi allah yaafomi yaafo jinnaɓam yaafo ceernam yaafo almudam yaafo gorgolam yaafo jomga yaafo yimɓe foof kala curtowo julɓe surte a anda aduna ɗo fuɗɗi a anda ko kewi hanki a anda ko jogori kewde janggo kala ko jalkitoɗa julɗo haade ma mayde so heɓtaki ma hefta mo jiɗɗa mo yiɗa hefta ɗum kala ko neɗɗo jalkitiri julɗo so heɓtaki mo kanko ma hefta mo yiɗa hefta ɗum woni ɓiyi ko woni baaƴi ko woni bandar seɗa jalkita julɗo koye musiba jeeya ya shamatatal aada fala tushmigil aada wona so julɗo boɗe keftin beltoɗa hen julɗo so moƴƴere heftin beltoɗa so boɗe keftin kessa hen kula hade hefta wona ka wi ceerno Ousmane e joni noon oɗo waɗi ni o wattini hen joni an ɗum heɓtaki mi wi alhamdulillah afana wi alhamdulillah anda ko jogori heɓdema ko jogori heɓtade ɓiye ko jogori heɓtade taaƴe hoto wilñir hoto namdo Allah dandima e ɗeɗo bone ɗeɗo gacce wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billah debbo no omo resano gorko makko ɗanni caggal ɗum noon woni dumuno artani après goɗɗo resimo nde resimo nde ɓe dañi ɓe ɓiɗɗo après gorko makko ari nden noon ko kawa kaw makko après tawa yum makko taw namde tan eɗe wiltirede aɗa wilkita tan elle a naati aljanna ɗeɗo nan sa naati aljanna so naati aljanna namde non ko jiɗɗen namde ngare goƴeɗen tan yaafede e suurede e nadde aljanna bandiraɓe sehlaɓe nam يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ورجل كرنلو وايتو من جل كتاو كان قمر ما بندرا بسيلاب أينام كده سنكرفتهن ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها هرو نياجا هرو جيسو so reedu ma dogi noon mo ganduɗa baɗono yam ni aɗa yaha tarode aɗa yaha ladde jungo ma modda jaafoɗen e déchéji o forani heɗum guttu walla en porani heɗum ko kay hoɗum guttuji a yettaki kaaƴe e towere a wawa segde leydi nde Qaruna yalti ene jeysa omo waste e jawdi makko e kalis makko ko leydi moɗimo bandiraɓe sehilaɓe nam nela salatin waji goto yalti ene yetta Bakhtar omo jeysa omo welti omo heewi guttu ko leydi moɗimo e nder galle makko bandiraɓe sehilaɓe nam ha tenke debbo aɗa waɗi coquette aɗa waɗi poudar aɗa waɗi crème aɗa ñaaƴa wa lalal nana min bertanima wutte ma hoto joɗɗa ɗum mufta seyɗan noon kañum muftirma fa zaynahum cheytanu amalahum ko seyɗan so debbo yalti e galle makko ko soofi ko foof ko yooɗi fo seyɗan yodnatama gueɗe makko an gorko o mo wona mahra makko sa yimo tawi ɓerde ma ne wuuri ɓerde ma foti ko siklidde nefamo on sababu ko woni dow ko malaikaji en kuɗa mo kula hade makko mayde oɗo alhaali kono noon mo seyɗane wone mum way kono gorba yi jarlani wonay hande bandiraɓe sen jafoɗen konngol wallahi ko noon wayi mo ɓerde mum wuuri so yi debbo ene ɓoɗi comtini moƴƴani ɓerde makko bona siko hula o wi astahfirullah oɗo noon mo hulani Allah baɗno gorba ndungu ni o wiya machallah aka rafet afa jekka aka uuri omo ɗaari ɗum ɗo fof ko seyɗani waɗi ɗum bandiraɓe sehilaɓe o bonni ɓerde ma imanagal ma ittama ha dow ha iwi ha laaɓi nela sallah kala pijowo ɗo fijata imanagal ummi makko ha laaɓi kala gujjuɗo wujjata imanagal ummi makko ha laaɓi yo Allah rokku en yiide ko moƴƴi mbaɗen e yiide ko boni goppen bandiraɓe sehilaɓe aynam hono ñaaƴi Abu Dujana jambaro nera sallallahu alaihi wasallam nyande walde badar omo jogi silam omo jasa omo jeysa hakkunde sappeje nera dum anya kala ko wona do en ay hakko ay do mayde wondo do la ilaha illallah amta do nyaaj don dokka fittanu ma islam bandirabe sehilabe ay nam nera dum na anya so wona do dum na anya so wona do sen guri ha jango njokken ayaji suratul isra ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك